dina kan holli wondema ko ajida yawiti kan dina. Le manque d'apprentissage des règles de la religion est un signal fort de la sous-estimation de cette religion. Huwa jazibu taqwa ilahi ko jande nden paɗata hunugol Allah non naadata nder ɓerdema sa anda Allah wallahi a hulatam. C'est lui qui magnétise la crainte du Seigneur dans le cœur des musulmans. Man hita dara shay'an la yata'allamu mo yawitude hunde o jangatande ko ɗum sa jangali tun an o musidɗo an andu a yawitu l'islam on andu ko haray ko ɗum ɗon non habduɗa joddi mum ko hulɓini. Celui qui sous-estime une chose ne l'apprendra point. La nata hajab waten suɗondir ibadatul khafili mulaffatun kal hasir wa mardudatun ila sahibiya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maki wosi mo anda pus li saligi ke juli gaini wongal de wangal tagirte wagata ngal lapire tinde makone Allah dala la ahtaju ila fawdatika mi hajaka yo pagay ma. Oui, si goɗɗo domini on wiyaɓe no jangi o yeetiki on saba hettoto tun ka seddini a ɗumano sa anni ke Allah hajaka ɗum he o naadete aljanna aray wallahi on tigi ɗaynima a jangay goy mino ko Allah dali Muhammad iqra jang gontortugol adi jippa iqra a jang amana enen goy en heɓata visa aljanna sen andari sharia ji l'islam minade awato wiyo imamu wi kala mo wonta arab nata yite kono kala mo andali sabiyaji no rewita Allah non de Allah jabata de wanga. Ne nous voilons pas la face. La dévotion du négligent est pliée comme une natte et est rendue à son propriétaire. Amasilani it's grateful amagapo la nuhuzatiyata wana do wiugol wondema kanyum ko haaju mum tun jokki mi yaygol mi tuula kono dum dano satti e modi mi hebata tan dum do aray gasar. Il n'y a pas d'opportunisme et d'amateurisme dans la dévotion. L'islam tolonte l'islam na fiji ndarude amuta bataba made dina kan jaji ipeta kede awa ay ko han kon Allah jabani man ahabba istataga kala faala do andu wadugol goddum Allah newnanay mo wawa sa hebbi tun a jangay no rewira Allah newnante qui voudra pourra bay minni sa faala ma do yawgol Europe dada ku de visa no go haray da landi yawno do ton be fo ko num de question ji de posa no ta non ko bay da faala caché consul John joni non si afala maka di kashe aljanna kashe Muhammad ko wada no itama ka passport ko don ka di anda e condition ji na passport on tunte fatano warre ko juntu belandi do ma min ka di belan kadi non lando da faraidu salati fadillaji julde sunnaji mum e safadillaji tama mu e ko nandi temu aso sa janga minno ayayi da sorti sobe hara ida nyamude haram bidoma jiwo hino dabboyi kono heɓiri wo adda jonna ma nyama wi'a ida horderaji ida ida wi'a da jogi wasifa mematama amemaji wasifa da jogi do jikulum c'est tout ayda nyami ko harmi ko watta ni jilade man al-adab huwa mukhliqi matil mar'i ko ganda nganto na tadar jabanu adama huto ko jangi ko. C'est le savoir qui pérennise la valeur de l'homme. Kayfa yuwajjibullahu ilma ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tastasni min on non Allah inna dalaka Muhammad source ba janga an iyalta do wi'a an on atawa ka sorto ba e der no ara ba ni tike mon frère gasata. Comment Allah peut imposer le savoir à Mahomet, paix à salut sur lui, et que toi tu t'accordes une exception? What is là? Namura Bama, it won't happen today and forever. Wal ilmu shaksiyun la yaqumu zaidul li'am. Ganda non koko apanta horema. Pate wadanta Musa Haruna wadanta bela. Mo be tu bay sala un janga ekito anda no rewira. Bay goddo na ta no ita goddo aljanna. Ina ma pizana ma kuntuntana ko gollu don ko yobete ila barai ila fandadi ko gollu da ko yoboto da aba mo be jangana yo nenen ko bentaw be ganda kompaya Allah akbar ko be guru nenen ko satato nenen ko do karamo ko alfa
ke wallidirno e arɗo iwri Mauritanie ari ɗo e fiike mama sora minen gandal neɗen ɗum e lalade mi fi ko keɓal ceerno Mamadou tanira ceerno sase quoi mini sase quoi fi ko a geɗal Alaji Mamma sase quoi Alaji Mamadou e ki man huwa Alaji Mamadou amama la yeesa Allah ɗon bo amoni mo Alaji Mamadou sina jiyaɗo bonnuɗo miɗo todi o Allah yafomomen kono ko bonnuɗo mal fakru birru fati ie kiɗɗe mantortaake innamal fakru bittugawal adabil muntaga ko mantorte ko hunugol Allah ka ɓernde e gandal suɓangal ngal rewira Allah hara tumat fuuta fon ɗumanni rendi hara ina yo tawɗon ko a joni teteɗo geɓal uggino o linenteɗen min ko 0,90 min jon ɓe ɗaɓɓita 0,90 aɓe jon kono on andi menen on andi fayda ndewɗo deftere hinande mi jang wono ɓemma ko Alaji Mamadou waɗa ko Alaji Mamadou jokkuno ko mantora ɗum tuma fuuta rendi tawi a anda fus wallahi ko ɗum woni wiitere nde woɓɓe ɓe satta ha minen komin ardaɓe yayaɓe no woni koka hoɗo ɗon min jeeya kono on andi minen min mi ardano hagagema ɗo satti koka werde noon a yahi lappa suppita tewu to ñaama ha hara kono ɗa si satti amen ɓe jang umata joɗade janga ɗo e dow ɓe compayaɓe on kam mi wata ɗin ko linet janɗen moƴƴata minen ko 0,60 mi ɓe heɓanamasi no andi yinande deftere ɗo mi jangirgue teɓeni wallahi on janga mais on fof kon taali min komin taaliban min wata jangude doma andi minen goye tigi tigi min mi ardano goye kani ɗum ɗo satti ɗum ɗo fof koko a jaɓani jangude ko mon frère wal ilmu shakhs aljahlu ahla min al adabi ya anduno sa wi gandal no satti prix ko andu ko majjere nden ɓuri sattude gandal prix hay ko majjere gerata goɗɗo wallahi a yi a yiɗa ƴawa ɗo e avion par ce que gandal ngal ina français tuna anglais tuna fof no yiitidi ayay ka nder avion toon ɓe jonnama fiche ji remplisse deeɗi koyo jippe da aɗa jogii kaydi ndi wa ñamde dano koye tawtal kuru ndunno kada ko ɗon yiyata ɓe jipporaga ɓe piito ngal balance ay tun ɓe piito ka nder avion to ɓe ɗaɓɓude wo ko windana ɓe signa ndaari gandal ngal ari no sappirma coggu kono kon angal ko majjere nden ɓuri sattude coggu mino ɗo pay ko mini pay kum angiɗa jangude l'école mo jippina birki mo tora wonni wonni mi tawno bikko on hino teddi min kono ɗe kunte birki e koye beccomaɗo mo on san ɗum ɗon tedda faydatu mujalasatul ahbab joni e wiyo jange nafa noon jang e jooɗo dagol e janguɓe ɓe l'importance de côtoyer les hommes de culture ala sallallah alih w sallam nelaɗo maaki annazaru ila wajhil alimi ibadatum wo fondugol e gando ɗum ko dewa diyana mo ñuma kañum heɓugol noon won giɗɗo moƴƴo ko ɗum moƴƴi won puttinagol gando wo ɗum ɗon ko dewa ara noon ko gando ɗara ñaw sifa ustasaniɗe asrani hara ko feewu a fondi e makko tum Allah waɗante baraji gando Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit que regarder un érudit est une dévotion. When you show me your friend, I will tell you who you are. Wo hollan giɗo ma mi yeetoma ko a hombo. Mo jokkondirɗa wo kon on jikku ƴettata. Jonko mbatto noon janguɗo ɗey. قال صلى الله عليه وسلم من جالس العالم ساعتين أو أكل معه لقمتين أو سمع منه كلمتين أو مشى منه معه خطوتين آتاه الله جنتين وكلا جود دودو e gando leur ɗiɗi o ñaamidi e gando caaƴe ɗiɗi o nani haalaji ɗiɗi e juuɗe gando ma o pali palande ɗiɗi ara mondi e gando hutorowo gandal o ndemin ara nasifa amin wo na Allah hokkay mo aljannaji ɗiɗi donc mbatoɗen ɓenno sa mbataki tun janguɗon ko mbatoytoɗa ko awa seeɗo on kenu mbatoɗa janguɗon holla Allah wondema vraiment hiɗa yiɗi ko jippini e alqur'ana on ko il dit quiconque côtoie un érudit pendant 2 heures ou mange 2 poignées avec lui ou entend 2 mots de lui ou marche 2 pas avec lui, Dieu lui assurera son paradis.
قال صلى الله عليه وسلم نلا do makino li jana sabula ma fala yimbil kulu isa to men kadi no fime wiade yomba jangi be yombate ko be hebe de ba jikku modjo won xawo yetera godo ko jippi hore me iyere la jippi na hore ma hara mawnitina ki am okan. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que pour que les hommes de culte soient côtoyés, ils doivent être humbles. وقال صلى الله عليه وسلم نلا ماكي ولمت عند الله وهو هو وانا وما زادني الا قدوه وني من ديمي انفيتانو كالله الله لكو الله انفيتونو لا من كدي كو مين وني le محمد urna tage fongo kono on invitation be dano la sina leti mini o mo iuno kakam handi no mini mo Allah inviti dei pelletti ko na fete yara ilo sano Allah bagalo yetingi afro Giyo ta ko seni o jipi kanko ya Abubakar Usmane kanko belo duno e gata gota be nyami sanyo tamaro be yurtori du mo yuri ka o yuri ino minno si da yahude do kona krimi pani kindia simon do ler jididi ko be mi da banantino wala ko so tumina ay mawni tina ye jipi na hore men sivel de Allah mes frères. Allah sallallahu alaihi wasallam nela do maki sahibul ulama wonde mbate jangugo be walau bahilu haisi be wuti wala si be wuti ko ya mbato be ande kisa anganda do ko tama je di ba dundo mini o mene me ngokara wala do me ngokara se da de amende tene der karango bi to di do opfo awa ko ya mbato be haisa he di ta be gande jawdi ko na he di be gandal ngal ribida Allah. Il dit côtoyer les cultiver même s'ils sont pingres. Itenim sala. Wal kitab khairu jalisin fi dunya. Wo jogo tuku e tabita du mona e joga go deftere. Pas que on voni kopendo ma pour que mo kunde onka aduna do. Il dit le livre est le meilleur partenaire de la vie. Ni kalon alalon sa jangi janno. Wa huwa al-muslianil ashdani ko ganda nga itatama esunu jimona ko sa perdi go nganda ali Allah dali de likay la tasa wala ma fatakum wala tafrahu bima atakum woko nyandi ni ro woko fusfot pata ko sinari Allah hodiri ko bay ko yo andu wonde ma kala ko hebu don ko ngari Allah hodiri son perdi wato mono kala ko hebali ko ngari ali Allah hodira ko ganda nga no itatama esusi tuma perdu da godum ma goddo likay la tasa wala ma fatakum wala tafrahu bima hara so yewi hebi kadi o bewali andon ko Allah wodiran no on ko hebay dum ko dandangal no watata dum. Celui qui disciple les tourments celui qui disciple les tourments c'est le savoir qui est l'averse pendant l'assèchement huwa al-masnadu kodon edete ko woni woka ganda lizalika ko du wadi la ya busanna mabala tanga blal bahasi wata goto gigando wondu goddu go ado tefude ay ko don edete de nae ali karamo kay woli almani o woli wato wondu ko hendi wo hara o humpitaade tigi Allahu hino newni dum do ma sitawi newna ilmu qalilun summu e wi jango yo jangu boy gandu seda ko pos gandu ko posombe awati ke do kala anda kala amajina yimbe be mono to no bui mono to kan simi wolinu ono ngandi misa yo boss jobola ya jata kata wato kala anda kala ko fi andu be gala be ko fe alele duarenti kondaro gangalno gando onko yo watta yila fende ma fene muno. Étant la référence, il ne doit prononcer un mot avant d'analyser. Wala yashrahu watajangu bebenkadi reredu bibelere bila bilazati duniyati mudillati mbele mbeji aduna majinoji nuno ontiki jibo to kisanka gando rere di wo akita ila wal Allah famuhimu ko hippino ujetu gonon jibo. C'est virtuel, c'est régalien. C'est ainsi qu'il ne doit pas surtout être cupide des délices ici-bas qui l'égareront. Dunia kote bana, angando andude, aduna fi mungo gasata sarere diehore itajangi anyama iko hindi nao, adagi na iko dagi nao, hara ya perdi.
ulama dunia la tata'allamu bima lam ta'lamu hatta ta'malu bima alimtum nela do maki woyo jangu be wata be bejo ko be jangi ko fusa be hutora ko be jangi ko bay ko janga ko fiyo hutora buye ande non hutora na ko jangi ko si yewti tutte le mu ko do nyodata ma jon jawdi nyodda to be do hara toji be do geda d'abord ko kelbe be tun wonata do be gedal moni Angola Belgique menengi amambe me jabata mo ala be kelbe mo ala jawdi tolo kasa pawla me jabata we fudo to ko to ma wede kelbe de car a Mercedes be ubbe adde import export bi ko ma don do Belgique ne ngata wala ke so fijiri do peti yoy ngerda de do ko ma ne kambe de welda naibe sasa kono wada nini ya go ojanga tawa himoyi ndika mo andao mo janga fus fewu de dikan ko pasi orere oti dinu data sirere. Vous érudits, ne cherchez pas à savoir ce que vous ignorez avant d'utiliser ce que vous connaissez. Biwasa ilikum wakilodon harakota amon ongol libon hina palinda golma atuma. Utilisez vos moyens de bord. Allahumma ko ayojo. Nasalu kamede jeju dem banatu kamede mutu dem waja yadaya mido wadi juda ni ala zahari kamawa. Ij'al wasabit tabintin hubba ilmi yidugol ganda fi qulubina ka berdane kama annaka budano dalitano ku anfusakum wa ahlikum nara wo yen dandu hore men e bidde men e bengure men den naatu gol yite ko dandirde be dum ko sen jannibe ha gasi be hutu info en hutori dum do mi tokkema Allah ij'alna min al-faizina wa men jaabe malabe fi dorani aduna la kara bi hurmatika ya ramarani ya Amin. Alhamdulillahil malikil jabbar. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Ikhwani kono yo musibba kad alimna en andi annal infiala lil kulli mubayman no madi lore wadetede ko ya jangu janna be ngure mande paysa janna li be tumbe baro te nyande dangal anatu ita aljan den Allah watti tonyude Allah dala ma rabbuka bizallamin lil abid bos joma to den Allah ta akibengan ya ta janna min wasalino lan jannude so janna no mi jabayno ay law anna unzila alaina kitab la kunna ahda men kelta no men fewa ko be janna ni la andi ara e bi pro Allah dala ko mi haburi hari abi to ma ho ko andu danga ngal sofa ko bi to ma tigi to ma ya sum gere janne bi to men ben jange hebi ko en jangu be ben watani gila jange sina ndewal menga jabeta. Le défi à relever est comme tous. Atalamiz wala ba falyakunu zuwizimmati wa tullaba barakati. No hanani mlep yimbe den taliba be den babira be den kadona marke jike be takba barki. Be takbana be takba barki ka be jalla be takbana be mabbe den barki. Aye goddo do hino yeyi pebi kunku ya ta ba go karamo ko jokka ja pay ko jango ko ka den ma ko wona don duubi harabe anda karamo ko biddo mabbe mo ibe wakili no yobu go na Yasin Jallo ma undu gandal ma da ibe wakili yobu go 1 million par an undon ella ala kono jettu go 5000 francs okka karamo ko joddi do ma do wadata ya ta wo ibe joddi dum kadi ai fayu kwa jera to yesi di de dina ka joere gasata kote muna ala yira kwe ala jabata joere de mo jabata wata ne jila ande ko pui apanta itemu dapata barki kakara mo mo na panta de itemu benba dum kadi ko zéro. Les talibés et leurs parents ne doivent pas oublier le bienfait et doivent chercher la baraka. Tunya de wodi ilmu bila barakatin ka shajaratin bila waraki Muhammad ma kita be barki wosi gandal ngal ala barki no ay wale gandal ala hako nafata en tout cas science sans bénédiction est comme un arbre sans feuilles. Qala sallallahu alayhi wasallam nela bo maki kun aliman aw mutaalliman aw muhibban ala kulli halin la tabzulhum Muhammad maki wo an juldo natu do ka partia wonu gando
ma igona jango ma yido jango bébé de toutes les façons wata hauku bedo jango. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, sois connaisseur ou apprenant ou ami des connaisseurs, de toutes les façons ne les rejette guère. Ikana wokede. Wa ulama fali arifu in katamu huliku wa anna hazza rabbi biyadi rabbi. Janno be den kadi yobe andu sibe hebi ganda tumbe sudi ngal be ronki wawlande yimbe be halkete. Allah dali wa yaktumuna ma anzalna min alkitab min ba'di ma bay be baganda on andi min on al-Qur'an par exemple. Ko bombu wi ko pharmacie wi fetu ngi woni to on oyi wano mimi la jamu de miya ina wana duit la baitul ankabuti ko buri no de chudi di foko chudi marija ka windu da no to da e ko marija o tofe go ko woni ka ko mandi mere me jaba ne mara ibundo me yeta ko tadi ba andi ko do wana ta pepo ngame ngoro kunko ko do wo hore gudo ko na ni hore gudo na ni dia hore gudo bawo magolo awo kaba wa dudu no Allah wa inafaji di fo ka Qur'an anjano sa sudi din no piji fo Allah hakite do woni woni kuli ku ya madin be ha ko te nyande dal ko ida na fa wo wallahi be watawi ko bundo min julota yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila ils revendent les indices de l'existence d'Allah par des prix bas. Et yeyi be banja ba sa yeyi to pere alqur'ana banju bay ala pri wobe non no jondi ko dum don mari metti dum no hefa don tum ino dum man o tum min jonna tum si Allah jabi ko haldude ko min ko yeru kun fa kunara on do yarti kaledi do on do ma nana fa tunde makko kisan ki kala na gaynani ay ko de nyande o ma yayi anga woni sabo wallahi agaynani mawdo hasranejo ankara mo go badi ni agaynani ça c'est clair. Donc adi non buini ala njoni ye ustaz Amid go imido andi bebe wadaware kono ko be wabia ay enenga ko don ma un problème on enen tijani an ko be ko indagi ndum da enenga c'est là mo be ko nyaaw hore mu. Les oulémas doivent savoir que s'ils cachent, Dieu les casse et que les destins des gens ne sont gérés que par Allah. Fanil mujawarun ala rasil alin walan yarahu illa jahilun nadi. Wo ko wakilo jange wo ko andu ganga ko kanyere wadande hore gando kono ko mo janga ha nawi wirti to yatande kanyere gere wakilo de jange janne gedal ne hara nafi wonugo gebal ka julirde e ka miside ara ko fino dina Allah kan tabitir. Le savoir est une perle sur la tête du cultivé et ne la verra que l'ignorant qui regrette de n'avoir pas étudié. فلنتعلم ما كانت الصحة كاملة وروح على الجسم متعلق. Wakilo den jange fanna ma hiden selli fanna ma wonki kingino ka bernene ba yano Allah dali Muhammad akir ni jango o dala nana modumbi minal mahdi ila lahad du berceau à la tombe ko bi ka jibina ontigi jibina do yo jangu ha ona do e ka kabuma ko hetta no montuma go ko den nyande o retreta tavi aron kiti a jangata palande ne palita hida yawde da bere ganno Allah ya fanto ma zunu baji ma sakko o oppore faali di ma sakko ayata mon frère ayata ya fane na zunu baji sakko regla ma ha di sakko ayata awani do man. Apprenons que, et tant que la santé nous le permet et que l'âme est dans nos corps, dunia kuru asudumande wa amma antumul ulama onon jangu be kadi tujahamata anatuna donde don tapu de be haja ka tefata fi mo be jannato ni istarul anatabiri dallahi takdire ya Allah onden tampere de wakili don no ay ayabata hay fusi na jodi na janna pay ko dum mawbe makko be andita ta pelleti da sunu. Quand on a ta même de l'une catabakunde, ta même kunde ne touche pas à ça. Ta même. Wakilo yondi noroda hapu kongo na tampu de unhara kofiyo Allah beto ta même de ruya te kikuli ngungo ka kunguma ho kunyaba ta kukungonyo hanyama nontara ala ya gaina. Vous érudits, en dépit de tous vos peines, digérez l'ingratitude des gens et implorez la grâce d'Allah en transférant votre savoir. En cas de décourager, fait ou ni soudé.
fa antum ahsanu kulli jawadin kala okkowo ko jannowo ɓuri dokkal kala okkowo so naɓiraali ɗum ɗo gañaniɗi haray ko kanko woni ɓuri moƴƴude okkugol tagge fongo fo. Vous êtes les meilleurs donateurs. Koya andi to nder ko tampaɗan ɓeni un chemin sans obstacle ne mène presque nulle part. Sa tampaali tum a wi ko yo weɗu a heɓata baraji ɗon ɗin an on karamokojo koya wakkilo. Inna nihlatakum awlaju fil azani wa anfa'u wa akhlaqu min kulli nihlati. Ko onon karamokoɓe jannoton pay koy ko ɗum ɗon ɓurata natude ka noppi, ko ɗum ɓurata nafude, ko ɗum ɓurata luttude kala ko okasi ko jawdi okkorɗa goɗɗo lutta lannay siko gandal non okkorɗamo ɗum ɗon ko luttay ka aduna ga sa mayi baraji ɗin tawa to ɓenni isamatal insu si banu adama fatike inɗata ala an amadi ala salasin piiji makko ɗi fop haray kupi sina piiji tati ɗenni sadaqatun jariyatun haray mo jasuno woyndu imo moƴƴino ɗatal mo kippuno juulirde darna e jarnudu ɗum ɗon ko gaga ɓuruta woytamo wa ilmu yuntafaw bi emo jannuno haray no jannude tagge fo Allah gon kanum kadi ɗum ɗon kadi tawoyaymo simo haɓɓano ustadani sayno haɓɓadir toon ɓe firtaka ɓongol ɓayari mi janniɗa ceerno kaari oyi ɓeyni kadi no wala du sali ano men ɗum ɗo kadi wono haali andi de mi famani nani hari ko ka ngesa men gona joni non ko ka ngesa ɓe andu ɗon ɓe ɗum ɗo kadi c'est trop faymiga ina ya to ando mawɗo mo so relino Allah o gerda e tom yemu anda wa wala du sali e ɓiɗɗo moƴƴo du'antoɗo kono kamɓe waadi se nelaɗon nago non to Dieu wo kala yejjituɗo mawɗo mum faatiɗo ronkimo du'anade wo hara no weeso ɗawmo ñaanete ka foyno on wuruno gatawa on hino weela wo sakinu sara mutajum ila adiyati naslihi Mamadou Maki wo kala lojoyɗo kam bullare haray mo haton jini e du'a ɓiɗɗo makko par ce que on du'antomo jaaw e wiya ɗo batta makko ma yaye makko ma be ko wala dum sadu yaduula ko so waɗino golle moƴƴe ɗen no continue woyndu juulirde ma ɗum e gandal o jammino yimɓe ɗen no rewirde ɗum Allah ma ɓiɗɗo moƴƴo du'antoɗo wiyaka de den makko ma yumma wo noon joni se yeɓi ɓiɗɗo moɓɓe moƴƴuɓe wonɗo kam nayo du'ano en wo hara yino hari min mi famali mi fama ko ɗon ni ranji ɗin fof pocco pacca no heewi to groupe ji ɗin ɗiɗino guerentertoɗen ɗum ɗo waɗen ko welata Allah ko allahumma ko ayo joom man saɗu mansa mo yini ko ayo tagunoɗo lammata shiita nde faalanoɗa ma mum mituni ko ayo warata warowo lammata ta shawde yiɗuɗa wo mo iddu zainati ko ayo watto ɓeygu an tengu ñande gora abdoulamide alaka hoore leydi ɗo wamo yattimo ansari ko aɗo ɓikkoyanko e adiyatima Seigneur qui me créa et me tuera rendant mon épouse veuve ma progéniture orpheline mufridu addoadi ko ayo weltinowo yiɗɓe ayde am ɓen Abdoulamide Mayo sikkuno joggay ɗo ɓawa baba makko fatide wanmo hiddu a widday ko ono ayyo aninowo weldiɓe am ɓe ɗum ko ono ñande mi maayi annanja yamme détracteur andoyamme fa aslafuna mi tokkema faɗaniɓe ɓen faa fo andu mi yaafoɓe najji ɗum fil jannati min tawyaɓe ka aljanna yafa al rasuluma ansaluna geɗaɓe amen ɓe mbariki Allah en waɗu barke maɓɓe please bless our progenies hokkamuna lamɓe amen ɓen asnid hum li in bisaɗi hiniyanal kaliyati mi jeejima tambito lamɓe amen ɓen fiyoɓe gollam men guine ndi leydi ndi ɓe yiɗi je te supplie soutiens nos gouvernants pour l'émergence de notre cher Guinée akfirlana yafano men ablal imami ado men mayde warhamna yurme men inda hunde meɗen maaya wala to asibnani jeejima ta lettumen ba'ata husi men maayi tatal an saabi isa sawayna ñande men sobnoyaka leyɓide ila quwwati men alda e doole arju kam iɗo jeejdema subbanna rafata ala ena wanci yurmede ma nden e amen wala to asibna hara a lettali men lorsqu'on sera installé sous les planches de nos tombes accorde-nous ta miséricorde baɗal hisabi si ñawore nden feƴƴi awlidina jannata ka naadu men aljanna ma o kiiti batambi Allah don ila aljinaroɓe hurmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin